Kaaw Samba Hawli, Darogal ɗanniyankooɓe. Ina heewi wiyeede baaba ko rokka waja, neene ko rokka waja, ladde rokkuma wajataama, sa maayi woyataama. Ngol konngol pulareewol e ngol toɗɗii kala baɗɗo ladde seeko. Konngol waaju feewde e mum, konngol ciftinirgol wonde ladde anndaa ɓii moƴƴo. Kadi ɓii moƴƴo yo anndu hoore mum. Annda ko raddude nawi ɗum, reenoo kala ko yoolata ɗum e ladde, arta ina jaaƴi. Mo mbaɗɗen yeru ɓaarorɗo e nde winndannde o, hono Samba Hawli Lih, ko gooto e ɓiɓɓe Fuuta, jeyaaɗo e diiwaan Bosoya, ruttii kadi jeyaa e suudu mawndu yaltinndu almameeɓe heewɓe. Wuro ngo jeyaa ngo ko jiidaango e gure keewɗe e Fuuta, gila Galoya, Jaaba haa Fumbi Haara. Ngoon woni Ndulumaaji Funeeɓe. Ndulumaaji ko wuro ɓooyngo ko sosaa. Ngo dartorii ko ganndal diine Lislaam e wonde yimɓe fellitɓe haɓde e baasal, haɓantooɓe keɓal nguura haa heewa. Ngu yehiino e kitaale ɓennuɗe ɗeya, haa ngu woni fawru Fuuta. Kala nde soñooji mbaɗnoo e ɗii yontaaji ɓooyɗi, gila ko adii gargol tuubakooɓe, gawri yiytetenoo tan ko Ndulumaaji Funeeɓe. Ko ɗoon Fuutankooɓe ngarannoo jiggoore. Ko diine Lislaam laaɓɗo e golle ngo dowlirnoo. Ɗum ko ciftinirgel tan wonnoo haa e ɓeydaade tabitinde ganndal men e ɗanniyanke e mawɗo men mo cifotoɗen walla mo cifotoɗen ɗo huunde e nguurndam mum. Daɗde e waylaare laddaagu haa arta e leydi mum ina daroo e golle jokkere enɗam, ɗum wonaa huunde weemnde newiinde. E dow kala ko waawnoo wonde sabaabu jaltugol joomum, artude, artira, artida, wonaa huunde newaniinde kala jilliiɗo, hay jilliiɗo gooto. Eɗen mbaawi wiyde so tawii ko ɗanni, ko koninke jaanooɗo wolde o fooli, jaambareeɓe suusɓe, saasɓe, ɓe o dikkondirnoo e wolde ɓe. So tawii ko ɗaɓɓere ganndal ne, o ƴoogii e duɗe renndooji raneeɓe ko ɓuri faayodinde e nguurndam mumen ko. O artiranii en ganndal ngal njiigondirten, njiirtondirten e ngal men. So tawii ko ɗaɓɓere ngalu ne, hono jawdi leliindi, hay ɗuum o faggiima, o fagganoriima en, sabu woodondirde mo yimɓe mawɓe waawɓe humtude haajuuji wuro walla diiwaan no woorunoo. E dow ɗuum, ngaluuji ɗi o faggii ɗi, o waɗaani ɗi ɓellere gajjal, fayi haaɗtini e hoore mum. Sabu ndaɗɗudi pinal makko ngadanndi e tuugaade e ɗo dawi ɗo, waɗi sabaabu ko ndaartoynoo caggal wuro ko e seeɗa mo Alla luɓiri mo o, omo jaɓi renndude e banndiiko en to bannge peeje peccorɗe no baasal yaltirta e nder gure men, diiwanuuji men. Ko wonaa ɗum ko, ko sabu anndude mo won caɗeele padataa haa ɓooya, pattirtaake, omo yaawi junngo e paabugol wonande ɓeen hatojinɓe e ballal keñoraangal, foti woni omo anndi joomum walla o anndaa. Ɗii jikkuuji ko jikkuuji Annabiijo Alla, yo Alla juul e mum hisna ɗum. So neɗɗo dañii siforaade noon, oon sikke alaa ko malaaɗo. Ittande juulɗo banndum woƴa mum, momtude gonɗi mum, holtina ɗum, safra ɗum, weltina ɗum, sikke alaa ɗum ko e dewal Alla mawngal jeyaa, bappitiingal to ɓuri woɗɗude juulde e hoorde. Sabu dewe Alla ɗe fof no ndiidorinoo, ko ɗe ndaɗɗudi ndi neɗɗo ƴaañortoo ngam hebloraade wonde kuniiki Allah e dow leydi. Neɗɗo wona ɓooriiɗo e ngooɗelaaji, neɗɗo wona ɓooriiɗo e ngooɗelaaji ñallaliyankooji, kebiiɗo roondaade soklaaji jiyaaɓe Allah, fellita wonde gaadaa tagoore nde fof, gila yimɓe haa e ko wonaa ɓeen tane tagooje. Sabu dewal Allah ɓurngal mawnude ko ittande tagoore nde geɗal, hormaade nde, teddinde nde, faabaade nde, yurmaade nde so lor jookii nde. Ɗee ko geɗe ɓurɗe mawnude e jikkuuji ɗi leƴƴi fof, yimɓe fof pooɗondirta ɓurndirde. Leñol ɓurngol heewde yurmotooɓe fof, ko e ngool Allah jippinta njurumndeeru mum e ballal mum. Sabu tagoore banii Aadamayankoore ko tagoore nde Allah ɓuri teddinde. Kala teddinɗo nde, Allah teddina ɗum, faaboo ɗum, semmbina ɗum, kañum e iwdi mum e dow leydi. Juulɗo fof kadi ina foti tinnaade mbele ina faggoo ɗi, nannda e Annabi ɓurɗo moƴƴude e yimɓe fof e kaaraysiraagal e newaare o. So tawii Sammba hawlii, faggiima e ɗii jikkuuji, ɗum ina haawnii haawnaaki. Ina haawnii sabu heewɓe mbaɗii ladde seeko, njejjiti diine mumen, njejjiti pinal mumen e neɗɗaagal mumen, ngonti sokkiñeeɓe wostaaɓe. Ko goonga nii, Haalpulaar en ene mbiya ko leggal ɓooyi e ndiyam ko fof wattata ɗum nooroo. Ɗum ko goonga, leggal heddoto e sifaa mum, waylotaako muk. Kono neɗɗo ko tagoore wuurnde, yaawnde goobaade e ngonka yimɓe ɓe tawi ɓe, ɓe wuurdi ɓe. Ɗum ko dokke ɗe Allah waɗani neɗɗo. Sammba, gontuɗo afo, hono no gooto e waɗiraaɓe rewɓe makko innirta mo nii, ko kanko jeyi sabaabu ndee ɗoo leƴƴannde e huunde e daartol nguurndam makko. O yalti ngenndi makko gila omo woni kurka. O naatoyi e leƴƴi goɗɗi ceertuɗi e leñol makko fokko e finaa tawaa. Ɗum ko huunde waawnoonde wonde, lappol makko ɗaɓɓere ngol fof e juutde e ɓooyde e heewde silko-bilkooji e pilameñaaji addanaani mo waylaade. Ɗum ko huunde waawnoonde wonde jaɓee sabu resde mo e leƴƴi tuubakooɓe addanaani mo yejjitde pinal makko e saayde tuubakiri. Debbo addanii heewɓe seerde e gooŋɗinale mumen, piɓle mumen e enɗameeji mumen. Mbiyen tan waylaade haa laaɓa cer, ngonta ko rewɓe mumen njiɗi yo ngon ko. Sammba Hawli woɗɗii wonde oon koninke mo debbo honi e nder laawol mum njiilaw ɗaɓɓere. Te daɗde e sonngannde debbo, ɗum ko tiindaram e hakkilantaagal e pellital mawngal joomum yooɓotoo. Sabu heewɓe njooliima sabaabu nde rewɓe mbatti ɗumen goɗɗum, njooli e nder njilluuji mumen ngartaani. Ene rimoo e nder ɗanniyankooɓe diiwaan Matam, walla so en teyii mbiyen e Fuuta fof, ɗanniiɓe ndesi rewɓe tuubakooɓe ngartidi e rewɓe mumen e Senegaal, nguurdi e mumen. Resde debbo tuubaako, ɓesnida e mum, wuurda e mum duuɓi capanɗe, tawa ceerndaani njooɓaaji. Ɓiɓɓe kadi ina njaɓi, ina ɗofti jinnaaɓe mumen e no tawri ɗumen nii. Ɗum ko e neemaaji Allah mawɗi jeyaa, weeɓaani hay e dewle jiiduɓe. Mi haalaani noon hakkunde tuubaako mo lasli flamand e ɓaleejo jilliiɗo. Sikke alaa, Sammba Hawli taccii daawe nguurndam keewɗe e dow ballal Allah e duwaawu jinnaaɓe. O laatiima meselal jokkondirngal leñol ɓaleeɓe e tuubakooɓe. O laatii kadi baaba juumo dadiiɗo daddoowo walla daddanoowo leñol mum ko suurori ko wuurdi. Ko e nder ɗuum, caggal nde o arti o jotti leydi ndi, o miijii darnude eɓɓoore ndemayankoore cuuɗi maɓɓe, Ndulmaaji Funeeɓe, wiyeteende Galle Maama Lamin. Hannde, eɗen mbaawi wiyde ndeen eɓɓoore ndema ko daarorgal ɓamtaare nde sagataaɓe Fuuta fof mbaawi tiimtindaade e mum, ndaña ɗo ngolli, mbaasa tilfoyaade e nder laddeeji Alla yolombere. So goonga, Haalpulaar en mbii ko dahaaɗo laaɓa njanngu. Sabu yenaneede mo nguurndam caggal leydi no siforii e anndude mo Fuuta ina jogii leydi moƴƴiri, mbarkindi, ndiyam mbelɗam e naange saasoowe, ko ɗum waɗi o eeri ɓesngu Galle Maama Lamin e ummaade Ndaro, mbele ma mumtu heege baasal no wuurunoo e nder wuro mumen. E dow ɗuum, yontannde ɗannotoonde nde, hay so ɗannaaki, so dillinii sabaabu e wuro mumen, ina mbaawi dañde ngalu haa heewa, tawa njaltaani ɗo njeyaa ɗo, koɗii aduna ɗo. Ngal ɗo, walla ngol ɗo laawol kesol ɓamtaare ngol feri. Eɗen ñaagoo Alla nde jabeeri wontata ƴoogooje ba mawna, haa taaniraaɓe Maama Lamin en fof njiytoo heen koye mumen e njeñcudi ngesa ba. Ko ɗo Alla mballintoɗen, torotoɗen nde sellinta Kaaw Sammba Hawli, mbele eɓɓoore nde o darni nde, ende wona daarorgal eɓɓooje ndema e Fuuta, ɗanniyankooɓe kadi ñemmba nde, ndarna yeru mayre e gure mumen, e nder Fuuta haa e nder Senegaal fof. Sabu so yeruuji golle ɓamtaare baaɗe nii ina njokki waɗeede e Fuuta, jooni baasal e heege njalta e Fuuta e Senegaal ko yaawi. Te ko ɗum tan woni ko yiɗetenoo, sabu Haalpulaar en tigi mbii, ko sooynetenoo so saamii hoccete. Dental Galle Maama Lamin, hooreejo Sammba Hawli Lih, daraniiɗo wallude faaɗaaɓe, coftaliyanke, kuɗol Amadou Tidiani Sidi Bin Cherif, winndiyanke, wittiyanke, kebloowo heblooɓe. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama e kettugol mon.